holko jiilotonoɗa e wittude gaaci ɗin ɗon fof leele en pekan en holko jiilotonoɗa hen e holko jiituɗa hen? Jiitumi hen ko so tawi en jaaɓi wonde ko gonɗen sen jaaɓi wasde nuskude koye men saabu ƴeew joni Chine walla Corée joni kalteɗo Corée nden Sénégal ɓurno ɗum ɓamtade kono wonnoɓe dutti koye hanki mabɓe ɗemɗe mabɓe fof mabɓe ha joni sa yeehi France les Bretons les Normands ina nangti e ɗemɗe la reine d'Angleterre nan ɗon le roi de Belgique la reine de Belgique enen noon joni tubaɓe gara mbiyen goppe ko gonɗon ko ala min famani ɗon ayi hamme sa woni ko gonɗa ko mbayata kono ɓokkini aɓeydoto tidde ɗaɗima ko nder leydi hay goto wawa ɗuggidam ɗum waɗi min wona tubako wona capato min hay goto mi ala complexe min cagaro gonmi ko hay sa ari ko gallam walla biram tata mbiɗo ɗo kolli ko kañum wallata min saabu aduna hande o hamme ko aduna kulɓiniɗo sa anda hankima tan sa renaki koko mobbatma mobarma ne yaawi ni ɗum ñikilanno ni jambareɓe yahoɓe rugga yahoɓe konoji ko noon ñikilata neɗɗo gonɗo e wittu mum kadi ine jooɗe bureau mum no wawi min wima so yeehi ha gati ha jamma jenggi a huuɓi ordinateur ma o a fawi baba mal walla a fawi ayni gaari law Abou Thiam walla ɗo heɗo sukar si en ɓeɗo fuutankoɓe andi ɓe ce sont des têtes ils sont intelligents kala jimowo pento jimol walla pentowo mana gacol ɓen gona yimɓe tokoseɓe ay artiste en la culture ko kañum jogui aduna président ko mawni ko foof roi ko woni roi mawɗo ko foof ƴeew ya Arabie Saoudite kamɓe ñande julde a yani la danse de l'épée ñande julde jiita koɓe gamo ɓe gamat donc yo yimɓeɓe mbattu hakkille e ɓeɗo mana ñeñƴuɓe ko patrimoine probléme aji ɗi mbawɗa wondude foof sa heeɗi baba ma tan a deccat tawni a yettodirani makko mais sa heeɗimo sawto makko kanko wayno en gonano e leydi men aɗa andi ɗum saɗa heeɗo ɗum baayo en aɗa andi ɗum andi bawiɗo ɓe ne kewi